kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebo bayaw Piindi TV won bender leydi Sénégal ha e bowal leydi mo woni mon fof salminama yettama on bismama e plateau modon Piindi TV tay koto bangere bindo jayndeji hande ko alkamisa ina hawre tati lewru août hitan ujunnaaje nogas e tati joni jono paaden koye jayndeji leydi men jayneji leydi men e odo nyalawma alkamisa hande ne wayno kañumen kara ngari koye falal mudu be hen ngari koye din bisuji duppadi kono kadi be ngari e dawrugol hani e tonto assemblée nationale puddortoden ko jayde las quotidien den jayde arti koye on attentat woni on ngun jangu bus tata tawi ko cocktail molotov weddano e mudum e nyalawma heccenko tonto yarah be mbi tagal do e Dakar Thiès ne kamni hebi e din fannuji ko tolni bisuji tati kañumen ngoni ko duppato ne on tuma hanke batu jagorde mawlendi Macky Sall yonnani on don fannu ko noddiri dum acte terrorisme kono kadi o holliti wonde ma laamu ngu ummono dum daro ben jagge pawe juude kemne e lawol nyaawe e ko mbadi ko fof ina tawe hello nayi ender den jayde las quotidien jayde vox populi kanyum wi ko on don attaque fewde bisuji walla moyen de transport leydi men Sénégal public be mbi ko tiagal attentat de bus tonto yaraka tati goddi kadi hon din tataji duppama tonto Thiès jaynen ko be mbi ina wayno tan tonne kadi ko yimbe bugibe be keptina kañumen naati walla ni ngari on don moto Jakarta koy on tuma non be mbadi ko be jidi ko wadde woni werlade e nder on don bus di butlaji kotel monotov e on don tuma non be mbaawi tigi duppuri di don bus tati tonto nokko bitedo Thiès tagal mudum be ngarti ha joni on don terrorisme tonto yara procureur de la république erima ko wiite appel à témoin manam tan bes nguldi ganda di won ko cikki walla won ko ji walla won ko paami hen yo noddu mbaawa tigi namdede mbele be don yibe kala ne mbaawa fawede juude e on don tuma leydi ndi anda ben wabe den gede country do holto ngummi e hol nelbebe jayande bes bi le jour wi ko din janguli degondirdi kotel monotov e mitande ko nan nangondira e odo saha tiagal on don bus tata mbo yara tati goddi kadi duppama tonto Thiès nyalawma hanki o jaynen ko be mbi ne wen tan ko altine bennudo ko ben yimbe be ganda ko bugibi kañumen nduppi on don camion tonto yara kadi jidani on don bus don janen ko be mbi be garti ha joni mawlendi Macky Sall kollirdo wonde ko dum acte terrorisme mbo laamu ngu accata tan ni yawtire hono ni en be kolliti wonde ko police ni leydi men Sénégal be golf kañumen ne kebi nangude ko tolni e yimbe dido tawi ko jogibe butlaji d'essence wondude e huune dem gandande ko murnto ko woni dum ko mbugorto janen ko benen jañi hen e hello moyen didi ha jeediri den witende besbi le jour jayande le quotidien gendire ndewi ko tiagal jangu on bus ha yebi pitale didi tay ko cocktail monotov warano e nder didon bisuji mawlendi Macky Sall mbitande ko wadi rassurer manam tan deñi hakkillaji besgol di to bangen den ko ma wade no hanirta ni tiagal mudum non on don SR wadama activer ko non jayden ko bembi ngam etade yilade ben be ganda kanyumen ngoni warbi den gede country ben dum kala e sifaji mudum ne tawe e hello di den jayde witende le soleil jayde li quotidien e odo subak hande
ari koye on ɗon attaque terrorisme e dow bus tata ɓe gari koye ɗin gongaji ɗi ganduɗa e holno gueɗɗe jaari caggal muɗum ɓe gari koye on chauffeur biteɗo Abdoulaye Diop ɓe koliti wonde on ɗon de ko gollowo toon to on ɗon bus tata mbo ligne 65 o fuɗɗi golle makko to ni ko guila 2010 ɗum ɗon noon ko yiddude ko guuri biɗi wonde on ɗon ko policier jeyanenkoɓe ɓe mbi ko meeɗa wonde policier wan noon won kabaru holliti wonde wi on attaque ko waɗa planifié manam koko fewja laamu ngu fewji ɗum tawi ni on ɗon dognoɗo ko policier noon jeyanenkoɓe ɓe mbi noon guila manam ɓen ɗon yimɓe won e yimɓe dawrugol en koɓe mbi jeyande noon ari yeddude ɗin ko guuri wi on ɗon fuɗɗima golle muɗum guila 2010 caggal muɗum ɓe mbi on ɗon jangu waɗi ko tolni ngun jangu waɗi ko tolni yimɓe joyo gañiɓe tawi hen ɗiɗo tawi ha joni ko gañanɗe pattam gañanɗe musɗe ɓe kolti wonde sappo e goho suka nawama toon to hôpital mbo départemental de Pikine mawleydi Macky Sall noon hunima ma kuule musɗe pawe dow ɓen ɗon so tawi jaggama e oɗo saaha te laamu ngu ma daro rena ɓesguli ɗi e hono ɗi janguji e kala e saaha jeyande l'observateur ari e to banggue dawrugol e oɗo subaka ɓe gari koye candidat e sumgoji 2024 tawi koto banggue coalition Benno Bokk Yakaar e APR ɓe mbi tan de ko sumgo mawleydi Macky Sall ɓe foti suɓade ɓe kala hande goto e mabɓe mbiyen ɓe foti suɓade ɓe kala maaɓe joddo hande toon to galle lamorgo to hande kekiɗe on tuma ɓe mbi ko hewɓe ganduɗa ɓe ko wiɓe ene gonda ene gona candidat ji ɗi ma jooɗoɗo e makko hande toon to galle lamorgo to woni yin mabɓe natti mum ɗo Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Mame Diop Mame Boye Diao mo ganduɗa kam woni Amadou Ba wondude Boun Abdoulaye Dione kamɓe Abdoulaye Diouf Sarr ɓeɗo kala maɓe jewtide e mawleydi hande toon to galle lamorgo to e tawtere Ousmane Tanor taw e jaafo ɗon tawtere ɗum ganduɗa kam tigui woni Aminata Mbengue Ndiaye lomto Ousmane Tanor Dieng o kono kadi e tawtorede Moustapha Niass gardiɗo landa AFP gonɗo e nder coalition Benno Bokk Yakaar jayde Le Quotidien kañumne ardi koko yewti ko e lomto mawleydi Macky Sall to banggue gardigo leydi ndi kono kadi on coalition Benno Bokk Yakaar jaynen ko ɓe mbi ko fayi dans la candidature manam ɓen yetta fayi son paami noon ko ɓen esiraɓe maw leydi ndi kañumen mbi tan hande o yidde mumen tan ko ya Amadou Mame Diop ardo on ɗon coalition Benno Bokk Yakaar ɗen konngudi ɗen jaaji hello jeetati e nder nden jayde witende quotidien Le Quotidien jayde exclusive nden ari e candidature de Amadou Mame Diop ɓe mbi ko ɓesgu fayi kañum oɗo saaha hande woni e heñorade maw leydi Macky Sall ɓe mbi tan de ɓe mbaɗi ko namdal so beele Aminata Touré jogorani hebde gonga caggal nde o wino Amadou Mame Diop arde gardigo assemblée nationale tan ko yidde ɓesgu fayi woni Marième Faye Sall e yaadi mum walla e ɓesgu muɗum janen koɓe no mbaɗi ko namdal beele ɗum jogorani wonde gonga so tawi o suɓama hande gardigo coalition Benno Bokk Yakaar kanko Amadou Mame Diop jayde l'indépendant yilloyima toon to assemblée nationale wona haalde Amadou Mame Diop kono ko arde on ɗon section extraordinaire gam étade laɓɓitinde walla lamnude mo ganduɗa kam woni 2 cas Karim Wade e Khalifa Sall ɗum ko hande section extraordinaire député ɗi nodda toon to assemblée nationale ngam wodde on ɗon modification de article 12 mbo constitution leydi men Sénégal et code pénal kam e code électoral jayde la dépêche républicain nden wi ko modification du code électoral toon to assemblée nationale hande o de ɗin kawɗi ɗiɗi kala woni Karim Wade e Khalifa Sall ma jewte toon ko yiwti on ɗon loi mo ganduɗa joopi ko wadde modifié on code électoral tawi député ɗi kala ma kemne ɗum hande etade laɓɓinde Khalifa Sall e Karim wadda jeyte e suɓotoɓe kono kadi e suɓeteɓe e sumgoji 2024 jayde tribune sport ko ɗon natirten jaydeji meɗen to banggue coftal balli ɓen gaari koye équipe nationale du Sénégal to banggue basketball rewɓe caggal nde ɓe gonno e caɗele mawɗe e match de poule équipe Sénégal o yaltini hoore jeynenkoɓe mbi caggal poolgu mabɓe Égypte hande o ɓe gaari hanki mbiyen ɓe pooli ko leydi witende Cameroun ɓe jogori noon hawridde e on ɗon demi final hande ko leydi Mali jogori wonde ko sanga 19h jayde stade quotidien kam ari koye football Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Sadio Mané toon to Arabie Saoudite ɓe mbi ko on ɗon colonne vertébrale de lion e oɗo saaha hande kañum tigui tawate toon yidde wi tan ko ngal ƴiyal keesi mbaɗo teddugal leydi Sénégal kala ene tawe toon to Arabie Saoudite musidɓe tedduɓe ko ɗo uddiroɓe men jayde jeewoɗo ñalawma hande joni joni paɗen koye rogere wattindinde
rogere men wattindinde oɗo ñalawma handi garaten koko yewti koye guddugol on ɗon TikTok hani kuppugol yoga e duneji mobile nam to banggue démocratie to banggue liberté de la presse ene wayno tan ko jarugol caggal woni ko teska e fannuji ɗi nde tawno eɗen gandi kala innama de ne foti hokkede wellitare ɗo haali walla ɓe haaldi walla no haaliri tawi ko haalata ko noon koye dow jaam e deere e peewal kono kadi e yidde wukkidde ko woni koye ɓerde muɗum wasa bonnude haydara kuppugol doneji mobile eɗen gandi ɗum wona ko yonna to banggue liberté de la presse walla liberté d'expression no mbirata kono kadi hanki o en jii jagoɗo tambiɗo gueɗe communication et télécommunication kame économie numérique woni maître Moussa Bocar Thiam kañum yaltini kadi communiqué holliti wonde on réseau social biyeteɗo TikTok yowama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal sababu o noon haysono tawi yaltani taw hakkillaji ene jaggui wonde ko yiyede wone gueɗe woni biyoje wone baɗe won e fannuji kewɗi ne mbaɗe e nder on réseau social sen dokki yeru ko haalteɗo ko to banggue cocktail monotov en jiino dumunaji jewtuɗi woni yimɓe ina kolliri yimɓe no holno ɗum fewnirte ene kolliri en image holno ɗum waɗirta holno an joguiɗo wa mbaɗirta ɗum protégé holno duppirta e holɓe poɗɗa jopade e fannuji kewɗi en tout cas ene tindine holno yimɓe poti wadde ha mbawa duppude walla ha mbawa bonnude walla ha mbawa warde walla ha mbawa donc noon laamu ngu ma taw koye on fannu nawiri oɗo saaha yiiɗi yowde on réseau social biyeteɗo TikTok so tawi ko ɗum nam eɗen jaadi hen saabu deere Sénégal ko ɗum woni deere moni kala jaam Sénégal ko ɗum woni jaam moni kala donc noon en jii ko réseau social mo ganduɗa garɗo fawi e dow réseau social ji kala hande o ene famɗimo ala compte TikTok hay sinno tawi ma won biɗomi wonde kañum ala compte TikTok kono weeɓani mboɗo andi onon yeɓoɓeɓe ha tengti onon waɗoɓe commentaire ɓe ene famɗi e moɗon ene famɗi en tout cas biyomi hande o kañum ala compte TikTok nde tawno ko ɗum waba o arno walla mbiyen ko ɗum tan fannu mo ganduɗa ari yimɓe foof dogui kuccani ɗum hande o debbo e gorko suka e mawɗo foof nani hen ɓe hen noon jaari hen to banggue ittude ko wiyete ko kumpa woni ittede kumpa walla jaari koto banggue hono yewtere ɓe hen jaari koto banggue fijje e jalde hen ɓe hen jaari koto banggue jokkodire ɓe hen jaari koto banggue ɓe hen jaari aussi koto banggue célébrité woni état de heptinede andede hay ko nandi hen kono kam eɗen gandi ko fannu mo ganduɗa o vraiment ina wayli gonka ɓesguli ɗi ina wayli aussi gonka yimɓeɓe to banggue no wano hanki hiccanki ne tawno hande o kala mo pindo suba naata han TikTok tan ene wayno ha mbiya hoore muɗum musat c'est comme si jomum koko nangga atayi woni koko duuda walla koko taara e ko nandi hen wadde noon so tawi yeehi ha heeɓi woni nokku watti jibinde fitnaji watti jibinde gueɗe goɗɗe laamu ƴetten pellite law ha yimɓe daɗa ɗum ko hunde moƴƴere saabu eɗen gandi leyɗele kewɗe hande tawi ko biyetede grande démocratie jowi on ɗon TikTok hande saabu famde wonde ko ɗum ene waɗade ko wiyete ko déstabilisé leydi woni ina dillina leydi walla ne yerɓi ɗum walla ina adan leydi ndi yaade e fannuji goɗɗi wadde so tawi ko ɗum laamu ngu kamne dallinori gam yo jaam artu gam yo yimɓeɓe ha joni mbawa hebde koye mumen to banggue jaam Sénégal wonto ɗo wonno ko ɗum ko eɓɓorde jonnaten kono noon to banggue donné mobile aji ko eɗen ñaagol laamu ngu yooɓe gartir ko ɓuuri yawde yaccade tawno yimɓeɓe kadi aussi ko heewi gollorto ko donnéji mumen mobile beele yimɓeɓe kadi ne mbawa yarude yesso Allah kadi loowa jaam e leydi ndi loowa jaam e Afrique loowa jaam e dennagal windere nde kala e kuuɓal Allah jarama on jarama oɗon mbiya yon jokku ɗoftade kono kadi hormade programme uji Piindi TV kala en jetti Djiby Dieng toon to caméra en jetti mo ganduɗa kam woni Ali Fall to banggue montage aadi men e jayndeji so Allah lamɗo jeeɓi ko janggo aljuma yo Allah hokken wonde jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade koppeji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppeje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma